weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to mbaña to windinga to mbotto to dabbe to dabbana to jawalli to hijaza to ñabina to gurel cooga to tampidaro ahatena to burguduna to lewe ko on takkusan juula ha to galle ceerno ɗahiru to mbahe ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno abou diaba so to belil gawde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie kawguel mathématique guel ɓe mbiyata olympiade ballogel toon to Botswana tawi fodde nogas e goho leydi e nder dongre Afrique ne tawtor noon guel ɗon kawguel élevage en adduno élevage mum tawtorede guel ɗon kawguel leydi Mauritanie artiri médaille uji 5 tawi hen médaille 3 ko en argent to leydi Sénégal accident musto waɗino e dow lawol kijiɗe hanki hakkude Dara fayi Touba addine alarba hanki o to leydi Sénégal ha joni to chambre pénale de la cour suprême ɓe calima kay ko fati e kebgol latta Diop ko fati e kebgol makko kay ko wiyete liberté sous contrôle judiciaire to leydi Mali météo Mali hollori tigui Bamako e 12 région ma keɓ kay oɗo saaha joni makko alɗena toɓoji kewɗi ndiyam ha joni to leydi Mali no tijja tigui jillu hono général Azimi Koïta hoorejo leydi ni tijja jillu makko ñande nogas go lewru juin ɗo gonɗe ɗo toon to Russie kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mota to leydi Gambie ma en jabbo musidɗo men kodda Nene Abouba habaruji men jolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi guerre hakkude Israël e leydi Iran jen ha to leydi Royaume-Uni jen ha to leydi Syrie e to Palestine bisimilla mone kirki hotondirte joni joni prem patiren aadi bil aadi salade aadi de ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina jadino ɓalawal danawal kala gandu binde laaɓaɗo leɗɗe gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ne jiida cirol omo safra wonduɓe keeceje musoje kawde musoje keeceje ɓalli akkoji e ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yawran ɓen wonduɓe estomac prostate e nder balɗe 3 dendagal rafi mbawɗa wondude saɗa maldana e ceerno Amadou Tidiane Diallo mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ne yawran ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen jippiɓe leese fiɗaɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andi dendagal kilene makko mo tawi to naccol lamrugo leydi Mauritanie kala jiɗɗo dokkodirde makko ni man makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 ko numéro appel kadi ko numéro WhatsApp numéro makko leydi France kadi ne golla to banggue WhatsApp on liggo hano hannirta ni mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to makko gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala ene tawi ɗon ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune konne wiiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayitat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam
ada yara ada yito cellal bandu maɗa gorelte sayidi hebde hen kollaɓe jahata koto google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala ko gorelte safrata kala sayidi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi gonda koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi non gonda koto wuro teddungo woni Madina Gounass jokkondita koye Amadou Sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi non gonda koto Galoya jokkondita koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi non gonda koto Aslem jokkondita koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi non gonda koto Pikina jokkondita koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi non gonda koto Melga jokkondita koye Abdoulahi Diallo 77 714 94 15 so tawi non gonda koto marsi bu beesa jokkondita koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi non gonda koto leydi France jokkondita koye Haruna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jama Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Talla e gardogola Ceerno Makki Muntaga Talla kame Ceerno Seydou Nourou Talla gardiɗo imam juma mawɗo mo Cheikh Oumarul Foutiyou Talla Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Talla kodduɗala kettinangala fannu jangin alquranil karim français anglais informatique comme éducation de base e nder leydi Sénégal hay bowal leydi ndi Sénégal kala Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall en udditi dewɗum ha yaaji en udditani ɓen jinnaɓe yiɗɓe windide suka men ndelen jooɗoytuɗale janga alquranil karim walla français anglais informatique hay fannuji goɗɗi kala aɓe katojini e duuɓi joyya ha duuɓi sappo e joyya e ballal jomiraɗo suko reena alquranil karim tawtaɗa kay fannuji goɗɗi kala Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall udditi diwnu ha yaaji ngam binditagola ko fate cours de vacances onon jinnaɓe wonɓe nder leydi Sénégal hay bowal leydi ndi kala yiɗɓe windide suka men beele jangga alquranil karim e nehdi e fannuji goɗɗi kala Dara Bonnouro gila golewru sien udditi demude moma ko fate binditagola bisimilla mon gila hewani Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Talla kudduɗal keptinangala e nder leydi Sénégal hay gouvernement leydi Sénégal ngal duɗal noon ɗen ɗiɗi kala ɗe tawe e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal so tawi noon kudduɗal rewɓe ngala tawete koto Sicap Liberté 3 villa 17 78 B so tawi noon kudduɗal worɓe ngala tawete koto cité Dubaï Almadi D e nder Dakar lamorgo leydi ndi Sénégal sa yiɗi jokkodire tongoɗe mbatta ko 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 walla mbaɗa 78 149 44 31 musidɓe tedduɓe bisimilla moon duɗal Bonnouro udditi diwnu ha yaaji wandi ɓe windide ɓiɓe mum gila e cours de vacances hay ɓen aroɓe joɗade e ngal duɗal Bonnouro kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone alkamisa sappo e jeenayyi lewru korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji mon e ɗemgal pular ya sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba
hono mbirden gardinde kabaruji men to leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie équipe olympique mauritanienne de mathématique yeehi no kay tawtoriyede kol battowol capantati ɗiɗi ɓiwol lawol woni 32e édition tawi kadi ko ɓe mbiyata olympiade africaine de mathématique ko kawgel noon mathématique guel nogas e goho leydi tawi ko leydi Afrique naaɓe janoɗo aftinoyde guel ɗon kawgel ngel noon yuɓɓina ko toon to Botswana ɗum ko gila jeetati ha sappo jeetati lewru juin ndu gonɗen ndu équipe leydi Mauritanie noon nawno toon ko élevage jeegom woni ko mbiriji jeegom ɗina mbiriji jeegom noon hen tato ko worɓe tato heddiɓe ko rewɓe ɓe gartiri noon médaille uji 5 tawi hen médaille uji 3 ko médaille uji d'argent ɗiɗi keddiɗi ɗi woni tigui ko wiyete médaille uji bronze élevage jeegom ɓiɗi noon koɓe niveau ji ɗiɗi ene waɗi hen waɗoɓe 4e année collège ene waɗi kadi waɗoɓe 6e année tawi ko lycée hono biteɗo Ali Sidina El Boukhari e wondude Sidina Mohamed Lamine Abdallahi e biteɗo Yahdina Mohamed Abdourahmani Abou ɓeɗo ko élevage kay 6e année lycée ko kamɓe keeɓi ɗon ɗiɗon médaille uji d'argent so tawi ko biteɗo Mariam Mohamed Mahmoud Boubini on waɗata 4e année collège on artiri ko médaille uji ɗiɗi tawi ko médaille ɗiɗi taw ko bronze hen médaille goto noon heeɓi ɗum koye kawguel général kawguel médaille keddiɗo noon heeɓi ɗum tigui koye kawguel tawi ko olympia africaine tawi ko rewɓe meeɓe mbadduno guel ɗon kawguel ɗaftinirnoɓe kawguel nguel noon mbiɗen eɓe ɓuura temedere nogas élève tawi ko ummoriɓe nogas e goho leydi Afrique ɗi jiida cirol ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde hono biteɗo Huda Baba ummima noctode alarba hanki noctode ummima noctode o yaɓani koto leydi Turquie nawimo to noon ko tawtoriyede sommet international de l'exposition sur la technologie éducative ko ɗum woni ko nawimo toon sommet o noon ko ñande sommet noon tuggat ko nogas woni ñalawma janggo o ha nogas ɗiɗi lewru juin ndu gonɗen ndu 2025 mawo joddo toon noon e responsable ji hewɓe ko fate jangde leydi Turquie mawo jodde mumen toon kay ko fati tawi kadi ko yidde ko fate partenariat ko fati kay yidde ɓeydude partenariat e sifodiral kadi accord hakkude leydi Mauritanie hakkude kay ministre de l'éducation leydi Mauritanie hakkude mum e ministre de l'éducation mo leydi Turquie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen koni koɓe faggudu ɓe Ross woni douane ɓe falde Ross ɓe mbaɗi tigui alarba hanki o 17 ɓe duppi alarba hanki 17 lewru juin quantité mawɗo no fewi tawi ko marchandise uji ɗi moƴƴani kaɗaɗi nadde nder leydi hen e marchandise uji cuytuɗi wondude tigui e poɗɗe badde primé tawi kadi ko keɗe tawi kadi ko gueɗe ɗe douanier ɓe kay tettuno marchandise uji ɗi tettuno kay e juuɗe ɓen tawi ko yimɓeɓe nundani ɗum noon tawi ko ɗeɗo tawi koy nder ɗeɗo balle ɓe tettuno ɗum ine tawi hen noon inno toon tawi ko sangara e woni tigui 1967 butel sangara ene tawi ɗin marchandise uji duppaɗi wondude poɗɗe tawi ko médicament ji cuytuɗi e primé wondude kadi produit ji cosmétique woni papeterie tawi kadi ko papeterie ñawnodi haɗadi nannede leydi hen e gueɗe kewɗe goɗɗe Cheikh Mohamed noon Cheikh Ahmed Mohamed kañum woni directeur régional de douane tawi kadi ko kanko woni inspecteur ko martaba inspecteur principal o holliri tigui wonde oɗo marchandise kay moɓe duppi kay ko douanier ɓe tettuno ɗum kay e nder fande he ene tawtora cérémonie duppirgol ngol noon duppugol ɗiɗon marchandise uji ɗi moƴƴani noon ene tawtora ɗum procureur de la république wondude préfet Mokata de Rosso wondude maire commune de Rosso e dadiɓe hewɓe no fewi tawi ko martabuji towɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen waali mo 3 ans o jaɓɓama jaɓɓugal mawgal no fewi to tekano addunomo to noon ko dardake golle ko fate oɗo centre de santé woni suudu safride molantedu Allah kay e oɗo saaha joni tawi ko garɗudu yadude e jamanu wondu kay e mahandu eɗo saaha joni toon to tekan tawi ko ɓesgu tekan naɓe wondude ONG biteɗo Actim woni e wondude e ɓeɗo tawi ko wiyeteɓe fedde witede AST woni association santé tekan ko kañumen golliɗen golle e ballal ministère de la santé noon kala ko fati e matériel équipement dispensaire o kay ko yamu ngu yaltintuɗuma ɓe kolliri noon ɓe kiiɓi kadi balle tawi ko balle kewɗe ummiride kay to leydi Arabie Saoudite ha to leydi siège kala jaru noon magol oɗon nduɗon suudu safride woni dispensaire mabɓe on qimem ha 54 ujunere tawi ko haalis ɗo woni 545 000 euros noon e weccito e ugoya ha nogas ɗiɗi million tawi ko haalis ugoya e limore hesende woni émairie suudu safrinde ndu noon
ɓoyata tigi nde uddite ko saba ko ɗen koyɗe kay gouverneur woni haaki waali o ko ɗum tigi aduna ɗum jewde kay golle ɗe to jarata e hirjinde kay beele ɗum wawa uddide ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni habaruji men demgal pular sen ɗum mbima totte kan ko ɗon tacci tan payen to leydi sénégal noon accident musɗo waɗi alarba hanki o dow lawol dara faade touba tolno wuuro wiyetego baloji bila o noon ko yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men waɗi kadi yimɓe jeeɗiɗo barmuɓe hen ɓen barmuɓe noon tampino fewi accident o noon waɗi ko sanga 16 heures kikiɗe woni 4 heures kikiɗe ko yaltirde wuuro wiyetego Dialy e dow route nationale numéro 3 auto transport noon biteɗo Cheikhou Chérif kañum tigui dogdu fakkidu no fewi ko ɗon tigui poneyal makko caggal fetti ko ɗon tigui auto waɗi yani waɗi accident ɓibbina gorko mayɗo hen noon mone wiyete noon Saydou Nourou Aw kañum wonno kañum wonno adjoint woni tigui cukko sous préfet wondude tigui e debbo goɗɗo on ko surveillante lycée mo Linguére ko ɓeɗo ɗiɗo woni wasɓe hen pittali men sapeur pompier nan ɓe Touba mbawi tigui nottade ko ɓuuri yawde yaccade ɓe ƴetti dendagal barmuɓe kala ɓe nawi ɗumen to hôpital Touba mayɓe ɗiɗo ɓe noon nawno koto morgo wuuro Dialy gendarmerie noon udditi hen laskoji muɗum enquête mum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko inci tawte ñalawma hande o to lycée Zila Sagna mo Thiès hakkude kay élevage e surveillant ji mum kawguel tawi kadi ko kawguel élevage gonnoɓe wadde guel ɗon kawguel caggal kay teskanoma kay e ɗiɗon examen ji e nder kawguel e sappo joyi élève nanganoma hen tawi ko tumaɓe kay ko fati juuɗe men modde oɗo fiita tawi ko fiiɗu mo mbaɗatno épreuve histoire géographie sappo joyi élève nanganoma mbaali tigui jamma hanki o koye kaso ɗum saabi noon élevage ɗi ne kolliri tigui jokkitta kawguel keddigel ngel woni examen ji ɗi ko sowona kay sehilaɓe men ɓe goppita ha laaɓi ñalawma hande o noon caggal kayde oɗon lycée tawi ko Zila Sagna mo Thiès teskama e lycée ji kewɗi kadi kañumen ne mbawi tigui jokkade e mabɓe hofde juuɗe kay salade nadde e nder ɗina école aji police noon ari toon gam sardeɓe e sac deɓe kay ha joni ko leydi Sénégal keɗen police mo Guédiawaye holliri tigui alarba hanki o wonde ɓe nangui biteɗo Mourtala Fall jaroy duuɓi nogas e goho jooɓinoɗo kay Mourtala Fall noon ko kañuma yooɓino fittandu biteɗo Ibrahima Mbaye police noon holliri on nanga ko guelñande sappo e joyi lewru juin ndu gonɗen ɗum sanga 0h29 minutes ko baba makko noon kanko suka barɗo ko baba makko e jayti kañum tigui caggal nde yiitimo kañum nanggue junggo makko addimo ha waɗimo e juuɗe police tottimo kay police o waɗi noon o warno Ibrahima Mbaye noon ko nder secteur biteɗo tigui e nder secteur biteɗo Sama Notaire ko ɗon o yooɓino fittande makko ñande so weeti ko juulde taske sanga 21h30 ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen alkamisa hande sappo e jeenayyi lewru juin 2025 chambre pénale de la cour suprême du Sénégal waɗi annulé waɗi kadi cassé arrêt tawi ko arrêt mo chambre d'accusation financière wanno guilñande nogas jeegom lewru mars 2025 on arrêt noon ko jaɓande Lat Diop kay gonnoɗo directeur général LONASE kaɓirɗe wiyete liberté provisoire tawi kay hay sinnomo sengene jawata ko jawo électronique chambre pénal noon mo cour suprême wi tigui ko loppede jaɓani ola liberté fitti tigui ko Lat Diop kay yo heddo e nder kaso Lat Diop noon siftini ɗon guila ñande nogas e jeegom lewru septembre ko guila nden o nanga o soka tawi kadi o tuuma ko dirtinde fodde milliard uji jeetati tawi ko franc CFA tawi kadi ko biteɗo Mohamed Dieng kañum portinomo plainte Mohamed Dieng noon kañum woni patron x bit mo Sénégal ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen dow lawol guddire ko accident kulɓiniɗo waɗi alkamisa hande sappo e jeenayyi lewru juin e dow route nationale numéro 1 tolno wuuro witego Bala tawtego e nder département mo Goudiri e nder région mo Tambacounda ko camion goto kañum tigui felmi oto tawi ko auto particulier woni auto personnel o felmimo noon felmande musde no fewi felmande nde musde no muusi sanne auto particulier o kañum tigui moññima hen no fewi waɗi kadi mayodeɗɗo goto wasi hen fittade mum waɗi kadi barmuɓe ɗiɗo ɓe kala noon goto hen ɗiɗo barmuɓe ɗiɗo ɓe hen goto ne Moussa no fewi Allah e felmande nde bonde noon sapeur pompier gaari kay nottima ko ɓuuri yawde yaccade kono noon mbaɗi waktuji kewɗi kaydi donki yaltidde horkidde mayɗo e nder auto o ene donki yaltindemo
waktuji kewdi kay gendarme ben sapera pompier en waktuji kewdi kay ne ngari ngam yidde yaltinde goski gi e ndera odon ota Allah accident o musde be debani yaltinde kidon goski sapera pompier nona nawi tigi goski to morgo gendarmerie udditi hen losgoji muma ha joni khabruji men demgal pular to leydi Sénégal jen ha ton to Madina Gunasa jabbude na musidde men Amasambolo assalamu alaikum warahmatullah. Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Khali Abou mi saminima kadi mi jurimama mi samini dendangal bandiraɓe toɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andude ma Khali Aboubacar kabruji men ɗo e nder wuuro Tittungo Madina Gounass legal Sifaw ko goto e le sowetede e nder Tittungo Madina Gounass legal Sinthia kuitan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e tati taw firti ɗum ko ceerno radio mo Seydou Madina Gounass hayni hôpital mawɗo Madina Gounass o koye maggal tawete kono kadi legal ngal e ngal yaaji kono kadi ngal ala tule ngal ala calli legal ngal fof ko nokku mo ganduɗa jaaƴo sanne ɓurɓe heewde e feroɓe ko ngal legal kewi wonde ñalawma hannde o Haali Abouba e oɗon ñalawma men mo ganduɗa ko alkamisa ko jene lewru ndu ɓe mbaɗi ziyara mawde ziyara pattam lamo ɗon ɗo ceerno Diambo Tidiane Ba haliftere Madina Gounass e gardugol ceerno Hammat Diallo kamɓe kala noon mbawi tende leɗɗe timmude tende mantinide ɓe mbi kadi ɓe jahata galle ceerno e juuɗe ɓole kono kadi ɓe gadi leɗɗe timmude ɓe juula tisbar ha gasna e on saaha noon yawana toon ɗo caali ceerno ɗo ganduɗa ɗon haajuji kala ɗum kewi haalede bande kala jetti kono kadi sefawnaɓe jangtima e gargol ceerno Hammat Diallo hollirde ceerno ko ɓiskuma ari salminde juuradema kono kadi ko ɓiɓɓema gaari salminde juurade no haalni kadi almumma ceerno kadi holli weltare no feewi e garagal mabɓe kono kadi o yamri miñi ko ceerno ibuma ceerno jodde hen konngol on kadi wawi bismadeɓe wawi hollide weltare no feewi e almudagal ngal mbaɗi kono tinnare mbaɗi arde salminde ceerno juurade ɗum kono kadi addude leɗɗe kadi machallah ɗum kadi ko hunde timmude hunde mawde ceerno wawi weltade hen duwonadeɓe dewnade julɓe kala duwonade l'islam e duwona aduna kala no wadde e kala e saaha julɓe kala beltima hano hannirta niyete Haali Abouba ko musidɗo Amadou Sambolo ɗo e Madina Gounass toede weltare TV weltare ɓe fulɓe andude ma Haali Abouba Amadou Sambolo golle ma jooɗi peewi takkusan juulama ha to caali ceerno Amadou Tidiane Ba toon to Madina Gounass ɗe mbiya tan nde Allah jaaboto dendagal duwawuji duwa toon Allah junna kadi gurdam ceerno allahuma amina kabruji men demgal pular sen mima toon to Madina Gounass koɗon nde tan fayen to leydi Gambie jabɓoɗen ko musidɗo men Kodda Nene Abouba Capital FM Kodda Nene Abouba a salminama juurama. eyyi ko noon tigui caggal jippade moɗo e boowal laade diwoje mo Banjul international aéroport ceerno Bachirou Tall khalifa ɓesgu Cheikh Oumarul Foutiyou Tall ene wayno caggal waktuji ɗiɗi jamma pawɗi hojomaji 36 jippi e air mo Sénégal o tawi ɗon délégation baɗɗo fayida ene jaɓɓimo e almuɓe limtinɓe tawi ko temedde limtinɓe jaɓɓiɓemo hayso woni kadi jammo jenggi tigui rigui de almuɓe kaɓani ɗon tigui innade Allah jokkodiri gila to boowal laade diwoje ɗo ha yetti to jippunde makko jaban ene wayno oɗo ñalawma hande noon cappitte almuɓɓe e dayiraji kala nana ngara ngam wawde juurade mo no hanirta ni enete kanko ceerno Djibiso mo ceerno Bachirou Tall joƴƴini ɗo e nder leydi men Gambie e leegal e nder Serekunda to wiite Cocis Town o holliri ɗum ɗo ko belamma mawɗo ko weltare wonande l'islam kono kadi ko weltade ngal ɗo leegal bitegal jaban to jippiɗo ɗum ko ɓeydare mawde o holliri noon janggo mawya o juuloya toon juma to Banjul lamorgo leydi meɗenete Gambie so ummitima toon maw artuto galle ɗo waɗe hadaratul juma ñalawma aseto woni cérémonie officielle en fuɗɗo waktuji 10 subaka dimanche o kadi maw ya toon to Gunjur to ganduɗa Cheikh Oumarul Foutiyou Tall arno ene wayno on dimanche kadi o jogori hibbitade to leydi meɗenete Sénégal kono tan de ceerno Djibiso holliri belamma muɗum no feewi yadude e imam Alhaji Ahmadou Aw ene wonde ceerno Seydou Sow en ɓe kolliride kamɓe ɓe beltinima laamu leydi Gambie no feewi caggal tan nde waɗi hen jungo muɗumenete to banggue nden kay kisal galle mo ceerno wono e to yahata kala ɗum ɗon nana lelnano hanirta ni enete Kodda Nene Abouba fewde e jayde men weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Jaban
koto nene Abouba golle ma jooɗi peewi ceerno mimma toon to leydi Gambie koto leydi Mali paaɗen halfinaɓe ɓeto weeyo ɓe leydi Mali woni météo Mali ɓe mbaɗi tigui avertissement woni tigui jertago faade subaka alkamisa hannde o faade dendagal malinaɓe wurɓe leydi Mali he kala wonde ka yooɓe gandu toɓoji kewɗi ndiyam tawi kadi e wadde nokkuji jaaduɗi kineeli tigui ene tijja e nder Bamako ha e nder 11 région goɗɗi tawteɗi e nder leydi he ɗi puɗɗoto noon ɗi puɗɗo toɓoji ɗi noon puɗɗoto tigui koto région de Douarza ɓoyata ɗi jetto Bamako so ɗi jettima Bamako noon ɗi jaɓana 11 région tawteɗi e nder leydi he to Bamako noon ala tigui Allah e toɓoji ɗi kay Allah e toɓoji ɗi kay ɓe kolliri tigui to Bamako ala kay to toɓoji ɗi keddata e nder dendagal district aji Bamako ka ala to heddoto tawi tigui toɓaka tawi noon koye nder région ngaji central ko mofti wondude e Bandiagara e Ségou wondude e Sane so tawi koye nder région ngaji occidental ko Kita wondude e Haay e Kulinkoro e Nioro wondude e Nara halfinaɓe ɓeto noon ɓeto noon woni ɓeto weeye eɓe ñaago yimɓeɓe e jettina yimɓe kay nde tinnoto ɓuura deccude kay usta jaali e nder saaha toɓoji andi yimɓeɓe kadi ɓurata woɗɗitade dendagal nokkuji caali e dendagal maaje to tawete e caali e nokkuji tawi ko tudɗoɗi ndiyam yimɓeɓe kadi nde ndentoto kay nde cakkade kay e ɗo haade lessa leɗɗe saabu e kala saaha ɗe leɗɗe ne mbawi yande mabɓe walla cate ɗakkito jana e mabɓe nde yimɓeɓe kadi ɓurata wattude hakkillaji mumen e météo leydi ndi e kala saaha maɓe kalal yimɓe holto alhaali o yarata ha joni ko leydi Mali keddoɗen général Assimi Koïta kañum woni hoorejo transition laamu leydi Mali ine tijja tigui ñande jillu makko noon tijja jillu makko ñande 21 lewru juin ndu gonɗen ɗum jillu balɗe 6 tawi ko visite officiel ngo ɗamni wadde toon to leydi Russie mbiɗen ko balɗe 6 o yato noon ko jillu ciilagal kono kadi ko jillu tigui gollala o yahata noon ko notoyade bismango nango sehil makko ono Vladimir Poutine kañum woni hoorejo leydi Russie o kañum tigui bisnimo toon nguna jillu mo walantengu Allah noon ko jillu mo walantengu Allah saabu kay e oɗo saaha kay ɓingu yummago mangu kay nana hakkude leydi ɗiɗi woni hakkude hooreɓe leydi ɗiɗi woni hakkude hoorejo leydi Russie e oɗo hoorejo leydi Mali e ngu jillu ngu noon ene mari objectif aji tati woni toɓɓe tati tawi nder nguɗon jillu ko ardi foof ene waɗi toɓɓere politique nden noon ko gam yidde kay ɓeydude ñastade diplomatie kay yidde ɓeydude sommeji taw ko e batuji hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi e ɓeydude tigui ko fati diplomatie hakkude leyɗe ɗiɗi toɓɓere ɗiɗi ɓerde noon ko fati sécurité ɓeydu kay tekkinde jokkodiral to banggue militaire e livraison ngaji armuji e matériel e équipement ji militaire kada e ko fati kadi e heblude dadiɓe ene waɗi kadi fannu tataɓo to banggue économie woni tigui yidde ɓeydude jokkodiral ha tengti noon to banggue julago woni commerce waɗa walla wadde kay waɗa beele noon beele leydi Mali waɗa Russie kay tawi ko partenaire mabɓe de choix woni partenaire mabɓe kay ɓurɗo labde ɓurɗo kay moɓe ɓuuri hoolade e fannuji économie ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande altine 16 lewru juin ɓennuɗo ñalawma lewru ñalawma 16 altine ɓennuɗo 16 lewru juin général Assimi Koïta hoorejo leydi ndi Mali o ardima cérémonie tawi on cérémonie on ko pawgol tufere arwanide magol raffinerie woni usine taw ko raffinerie Dora e nder Bamako toon noon koto nokku biteɗo Sénou ene tawi nder commune 6 mo Bamako tawateɗo tawtorama cérémonie o noon yimɓe hewɓe no fewi ene tawtora hen hoore jaggoɗe leydi ndi wondude e hoorejo conseil national de transition wondude e yimɓe gouvernement hewɓe no fewi diplomate uji hewɓe tawa kadi ko joɗiniɓe leydi men e pelle mumen e nder Bamako ha joni habaruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabboden ko musidɗo men Alassane Oumar Bodji Alassane Oumar Bodji a salminama a juurama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaruji men ɓuuri tengtude e dongal Afrique ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi Côte d'Ivoire toon dey capitaine Ibrahima Traoré gardiɗo laamu sabborgu ndu ñande alatare 17 lewru korse ujunere ɗiɗi nogas e joyyi o wawi tellade e laabi he ngam kay tittinde kay taw kadi ko honiyankoɓe ɓe ngam wiide ɓe tan gonde kadi amon kadi yesso mabɓe ɗum waɗi noon o wawi kadi yaade toon to Po o wawi kadi kono
wawde yaade toon to camp Thomas Sankara ɗon ɗo honiyankoɓe kadi keɓlete ko fate kadi honiyankagal tigui ko fate kadi taw entraînement commande uji ɗum ɗo noon wawi kadi yaade kadi toon to région ngaji goɗɗi ɗo ko centre banggue worgo to kanko ɗon gaddi ko leydi ndi o wawi ko haalde toon e haalde e élevage sous officier ji goɗɗi toon e ɗiɗon kamuji gam sembindeɓe e holludeɓe kay wadde kay amona yesso mabɓe nde goto mabɓe fof tinduto e darde mum gam yoltude taw kadi ko hujjaji mum e daranade hono leydi ndi wonande kadi taw kadi goto foof waɗa hen kadi haqqe doole mum ɗum waɗi tawde ko janguji baɗɗitoɗi ɗi mamon hono lewru ɗo joni ko nande e ɗin commune aji ko nande kono commune do Djibo taw kadi ko Dia Paga wonde Soleil e ɗin kadi commune aji hono goɗɗi jannoji ma won hono joni ono lewru ɗum ɗon kam gam tindinteɓe e wawde kadi sembindeɓe e goto foof nde darto darde mum gam haɓanade kadi ɓen seɓɓetiɓe Côte d'Ivoire toon ko Mamadou Doumbouya gaddu leydi hono Guinée yillima toon ñande talatare 17 lewru korse ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi gam arde jillu fodde balɗe tati e yiilade tan Alassane Dramane Ouattara amo yiyata hono setama kono timmuɗo ko walaɗo kumal galle o kanko e jagorgal ko fate gueɗe leydi e gueɗe caggal leydi e jagorgal ko fatugal e infrastructure ko ɓen tigui jaade makko toon to Côte d'Ivoire ɗum noon maw ko wawa yewtude e nande makko fate wono faggudu noon e wawde titinde jokkodiral moƴƴal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe cadda toon to banggue funnague leydi ndi toon dey ko leƴƴi ɗiɗi ko leƴƴi nangodiri toon ñande 10 ha 13 lewru ndu gonɗen ɗum noon ko famɗi foof yimɓe nogas mbawi wonde wuttade hen e jomumen nangude ngal ɗon ala ko noon ko woni daɗɗude mum so wona kay taw kadi ko guyka moto reeɓi ha waɗi kay nangodire musɗo no feewi Kenya toon ko ñande talatare 17 lewru korse ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi lamorgo ngo Nairobi yimɓe seppannoɓe nangodirde toon e police en ɓe mbiyete wono policier police pelli goto e mabɓe e tinde on noon yadani e wonki Gali Abouba ko ɗum de tonguɗen habaruji meɗen dongre Afrique e ñalawma hande o taw wona koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji woni mo Sandogo gam weltare Ayawood TV Alassane Oumar Mbodji galle ma jooɗi peewi ko an uddi habaruji men e dongre Afrique takusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Bato Modiane ha to galle makko Sama Sa killinkare ko taari ɗum kala habaruji men jooɗam jaɓeri koto guerre Israël Iran puɗɗotoɗen ko hande waɗi balɗe jeeɗiɗi ko guerre hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi fuɗɗi balɗe jeeɗiɗi hande noon koɓe ayodira bomboje missilaji balɗe jeeɗiɗi koɓe mbadda coɗmami e cottumami wone mabɓe kala ardiɓe leydi ɗi moni foof ne suuta konngudi ɓutti kay faade keddiɗo Iran noon aynima jamma hanke fayi wendo hande missilaji kewɗi no feewi faade nder leydi Israël waɗi hen missilaji camɗi kay e hôpital walla sara hôpital biteɗo hôpital Soroka mo Berseva ene tawe to banggue worgo leydi ndi ko noon kadi waɗi bomboje walla missilaji janɗi e ngoɗo wuuro witego Ramat Gan ha to wuuro witego holo kala Israël noon holliri kañumne waɗi bombardement Israël noon holliri waɗi bombardement ji mum kañum e hoore mum Iran noon holliri kay wonde kay toɓɓani hôpital Israël holliri kañum toɓɓani hôpital o ɓe tobbi ko site militaire walla institution ngaji militaire base militaire o noon woɗɗani oɗon hôpital ko ɗum woni koɓe tobbi kono kañum kay ɗaminaki kadi jogorani toɓɓude hôpital Ben Yamin Netanyahu noon holliri kay ma leydi Iran ngat fereede mum ficca kay ma nimsit kay ko waɗi saabu kay bombarduɓe oɗo hôpital o holliri kankone ko baɗo jofti ko muskuno feewi koto Royaume-Uni paadena étudiant goto chinois mo duuɓi 27 ñawama o ñawama kaso noon kaddi gurdam makko woni tigui omo alkamisa hande o sappo jeenayi lewru juin 2025 ko justice britannique noon kañum ñawimo o ñawira noon ko drogue e violde kay fodde rewɓe
sappo to Londres ha to Chine kala ɗum noon ko tuggi 2019 ha yetti 2023 kanko noon o darturi tan ko kala saaha o dorogata rewɓe kay ha dorogo o yana e mumen o bonna ɗumen koto leydi Syrie paaɗen kene ɓuura joni million kene ɓuura kay million ngaji ɗiɗi o réfugié e doga moltuy en woni déplacé ji kañumen dognoɓe kay galleji mumen e guuri men e région ngaji men taw bone guerre puɗɗima artude kay fodde 2 millions eɗo ko tuggi kay ko Bashar al-Assad umme jappere laamu ko folla jappere laamu faade oɗo saaha joni ɓe mbi fodde 2 millions personnes million ngaji ɗiɗi neɗɗo puɗɗima artude e nder galleji men e nder leydi he filsiftinde on noon kanko Bashar al-Assad noon o follano e laamu ko guila e décembre 2024 koto leydi Palestine paaɗen ko toon uddirten kabaruji men défense civile mo Gaza ɓe kolliri alkamisa hande o wonde kay koninkoɓe leydi Israel mbaɗi jikku mumen no kewi wadde kala saaha so wadde aynade pettoje men e bomboje men e kuure e nder leydi he ɓe kolliri on sappo e jeetato neɗɗo tawi ko jambouru mbarama hen sappo e joyi noon mbara tigui ko nder centre goto to garno kay tawi ko ƴewde guura ƴewde balle ko ɗon woni toɓe bombardda walla toɓe pella tato heddiɓe noon ko obiji beddanoɗe kañumen tigui jane mabɓe ɓe mbasi hen pittade mabɓe foof hawri sappo e jeetato neɗɗo musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerta ko ɗum ɗo wonno komin tonga ɗon habaruji men e ɗemgal Pulaar e sowte ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mbeñi men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on